Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa sallama tasliman kathira. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe, on hiwrama hiwrango l'islam. En hewti ka duɗal men belɗiɗo ka galle Alhaji Ibrahima Bari. Yo Allah yurme ɓe, o naada ɓe aljanna. Karmo ko min Oustaz Abdoulaye Ba Senike. En fuɗɗade darsuji men ɗin hannde e talatare nden ɗo. Ko defte ɗe janngunoɗen hanki ɗe wonɗen e jokkitade hannde kadi ɓe fina en darsuji nayi. Darsu mo wonɗen e fuɗɗorde on ko deftere fiqhu sunna nden ka juzu arano. Darsu ɗimmo on fiqhu sunna kono ka ɗon ka juzu tammo. Darsu tammo on ko deftere aqida nden Irshad ila Sayyid Itiqad. Darsu nayaɓo mo hombirte on ko tafsirul Qur'an on, haray ɗen fewndi ɗon ka suratu Ghafir. Haray musidɓe julɓe ko tolino en e darsuji ɗin, on salminama. Awa ko wattangol yiili ɗe tabintina haqqille ɗen e jento darsuji ɗi moƴƴa no wondi e nafoore heewunde. Haray musidɓe julɓe ko tolino en e darsuji ɗin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, Ustaz. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hannde ko العدد الذي تنعقد به الجمعة. Toujours en yaltaali sifagol fii juma o. Ko limoore nde fiɓorto julde jama nde, yani julde juma nden. Ko embere honto si heɓike e yimɓe, tawata hannde kadi juma waɗɗike ɓeeɗo juulugol. Embere on jama ɗon. Ɗum won titre darsu men o hannde. O woni لا خلاف, lurral alaa, بين العلماء, hakkunde karamakooɓe, في أن الجماعة, wonde jama on, شرط, ko sarti, من شروط صحة الجمعة, jeyaaɗi e sartiji sellugol julde juma nde. لحديث, sabu hadis طارق بن شهاب، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الجمعة حق واجب على كل مسلم في جماعة. Ko ngol konngol Nulaaɗo on ɗo, o ɓe maaki juma on ko haqqe waɗɗiiɗo e kala julɗo. في جماعة, kono noon ko wondude e jama. Na wonde sellay ko juulana juma on hoore mum kanko tun. Han? Wondude e jama on. واختلفوا, ɓe lurri, في العدد, e limoore, الذي, nden, تنعقد به, nde fiɓorto sabu muɗum, الجمعة, julde juma nden. إلى 15 مذهبا, haa telema laawi 15. ذكرها, no janti ɗin, الحافظ في الفتح. Hafiz no janti ɗe ɗum ɗon ka Fati makko, Fathul Bari. O inni والرأي, feere, الراجح, tistunde nden, أنها, no julde juma nden, تصح, no sella, باثنين فأكثر, ilande ma ɗiɗo e ko ɓuri. Ɗiɗo haa ko ɓuri. Sabu noon, لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasulullah sallam maaki, الاثنان فما فوقهما جماعة. Ɗaɗo maaki ɗiɗo haa ko ɓuri ɗiɗo ko jama. قال الشوكاني, Imam Shawkani ɓe maaki, وقد انعقدت, gonɗi fiɓike, سائر الصلوات, denndaangal julɗe ɗen, بهما, e sabu ɓen ɗon ɗiɗo, بالإجماع, e ko fotta on karamokooɓe ɓen. Ilande ma ɗiɗo haa ko ɓuri. بهما. والجمعة, juma on, صلاة, ko julde, فلا تختص, Wala takhtassu, nde hertora, bi hukmin, ñaawoore, yukhalifu, nde no lundi, khayriha, tana mayre, illa bi dalilin, ma nde no lundu a. Wala takhtassu, nde hertorta, bi hukmin, ñaawoore goo, yukhalifu, nde no lundo, khayriha, tana mayre, illa bi dalilin, ko na dalil, ko na wonti aɗa dalil. Wala dalila, dalil ala non. Ala itibari adadi fiha. Wo e taskorgol limoore juma on, zaidin ko ɓeydi alal mu'tabira, e kon. Alal mu'tabira, e kon ko taska, fi khayriha, tana ɗum ɗon. En taaki joni juma on ko happaka ko ha honto jama on timmata, si ɓuri ɗon ɗen manda, ko ha ka ɗuuɗi o. Mara hattode. Ko fuɗɗode nden konta ɗo, bi maana. Fuɗɗode jama on, o ko ɗiɗo. Jama ko ɗon fuɗɗi. Fakadi gala gondi wi Abdul Haqqi bi an, innahu la yasbutu, woni fi tabitata, fi adadi limore al jum'ati. Fi julde juma on, hadisun hadisa. Masalan, tabita limore gonde no inna jama on, ko embere ɗo, embere tel. Kazalika ko noon kadi gala Suyuti, Imam Suyuti ɓe wi, "Lam yasbutu," tabitali fi shay'in hunde min al ahadis, e hadiseje, ta'yinu, toɗɗagol, adadi limore makhsus hertinande, innande ko tel, limore inno ko nde ɗon. Ko tato ma ko njowo ma ko njeɗɗo ma ko 12 ma ko 10, to woni ɗo. Ɗon hannde woodi ɓe go innde ko ilande ɓe 12. No woodi arduɓe ɗum, yaltinɓe ɗum. Kono mbaaɓe inni ngaɗen, ɗon anndi no lurdi haa télé, mazhabaji 15. Hein? Ɗum waɗi ɓe no waktalafu ɓe lurri fil adadi e limore Allah ji nden, tan agedo ɓe nde no fiɓorto e muɗum, al jum'atu juma on, ila 15 mazhaba, ana laawi 15. Ayi. No holli, lurra moƴƴa fi muɗum. Naam. O in intaha. Wa mimman zahaba, no jeeya ɓen yaaruɓe, no woodi ɓen yaaruɓe ila haza, nde ɗo yewtere a Tabri. Imam Tabri. Wa Dawud, e Dawud wa Nukha'i, e Nukha'i, e Ibnu Hazmin, Ibnu Hazmin. Ɓeɗo ko noon yaaru. O ini makanu al jum'ati. Andi ko, kamɓe ko ɓe yaari o lam yasbutu fi shay'in, ɓeɗo yahi o tabita. Min al ahadith, hadith, ta'yinu, toɗɗagol. Adadi limore makhsusin hertande. Hertinande na kam ɓeɗo tel. O intaha lan yewtu makko. Ɗum mas ɓe min man zaba no woodi e yaaruɓe ila haza e nde ɗo yewtere. A Tabri, wa Dawud Nakhai, wa Nakhai, andi ko Ibrahima Nakhai ɓe nde Nakhai, Ibrahima Nakhai, Ibnu Hazmin, Ibnu Hazmin. O ini makanu al jum'ati. Al jum'atu yasihhu, no sella. Ada'uha, tottugol juma on fil misri, ka saare, wal qaryati kadi e ka santiroy. Taw, cawoy, ko tawata yimɓe no e mum, e fula wawoy koy, ko tawata yimɓe no ɗon. Wal masjidi, wal qaryati wal masjidi. Ɗon noon, ɗon anndi wal masjidi ɓeydi juma on ko juulirde gasata. Ka, wal masjidi, e juulirde. Wa buniyatil baladi, e ka maadiji leydi ndin, wal qada, e ka wula, attabi, laha jokkuɗo, hikkiɗo, on ɗon nokkure. Hukkondir masalan on, e nden nokkure ko wona ɗon juulede. Attabi laha. Kama yasihu, no sellita noon kadi ada'uha tottugol juma on, fi aksar ko ɓuri min mawdi e nokku, nokku gootum. Wa kadi kataba gonɗi windi Umaru radiyallahu anhu ila ahlil Bahrain. Yono ka wonno khalifa, o winduno faade ka yimɓe Bahrayni, an yajma'u, ɓe moɓodir haysuma, An ko woni ajma'u, o wi an ko woni ajma'u, mooɓondire hayso ma kuntum, kala ka wonirɗon. Hawti nokku gootum. Rawahu Ibnu Abi Shaybata. Fili ɗum ko Ibnu Abi Shayba. Wa qala Ahmadu, Ahmadu wi isnaduhu jayyidun. Tuugande ka o ƴetta ɗon kañum hadisi on, o ino moƴƴi. Wa hada yasmulu al muduna wal qura. Ɗum no mofti cawe ɗen wa qura, ko ɗum woni e centre ji ɗin. Wa qura, masalan, ko andi ko qura o ɓuri fandude al muduna o. Wa qala wi Ibnu Abbasin, inna awwala jum'atin, arande, andu arande julde juma, jumi'at fil Islam. Ko ɗum woni moɓondirande juula e nder Islam o. Ba'da jum'ati jumi'at fi masjidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inna awwala jum'atin, andu arande juma. Jum'at moɓondirande fil Islam, ba'da ɓawo jumi'at. Juma, jumi'at moɓano fi masjidi ka julde Rasul sallallahu alaihi wasallam on bil Madinati. La jum'atun o ko on pelliti ko juma, jumi'at moɓanaɗo, bil Jawasi. Jawasi ɗum ko qaryatin ko saare min qural Bahrain. Jiyande, saare Bahrain. Wiyete ɗum Bahrain. Rawahu al-Bukhari wa Abu Dawuda wa anil Lays ibnu Sa'din anna ahla Misra. Wonde yimɓe Misra ɓen, wa sawahiliha, e wonɓe ɓen ka fongo Misra. Kanu ɓe laatno jammi'una, ɓe moɓondeno ala ahdi Umar, fewndo zaman Sayyidina Umar, Usman, bi amrihima. Kono ko wonde yamirore ɓe ɗo ɗiɗo. Kamɓe yamirnoɓe waɗa ɗum. Wa fiha an toon rijalun worɓe min as-sahaba, sahaba, immorde sahabankoɓe. Immorde wondunoɓe Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam on. Wa an Ibnu Umara annahu kan, wonde ƴettama Ibnu Umara, wonde annahu koni kan laatno yara mo yiyno ahlal miyahi, yimɓe diye ɗen, bayna Makkata wal Madina. Andi kala ko wiyete fota ɓinno sawahil ko woni ɓe ka fongo ndiyam, inde sawahil. Ara no, koy konde koye ndiyam no. Ha? Woni annahu koni kan laatno yara mo yiyno ahlal miyahi, yimɓe diye ɗen bayna Makkata wal Madinata, hakkunde Makka e Madina, ko jammi ona, ɓe moɓondire no waɗa juma, fala ya'tabu alayhim, feelore o ala e maɓɓe hara. Rawahu Abdurrazzaq bi sanadin sahihi, e tugande sellude. Ɗum hawri. Awa. Alhamdulillah rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Oui. Donc, ɓornateeɗo. O inni al-libasu al-haram. Hannde en janngi fii wote kon, al-libasu hanki. Waɗi, sedditi. Ha? No woodi kon ton ko wajib. Woodi kon ton mandub. Woodi kon ton, muharram. Yani haram. Conci no woodi haa ɗin ɗon hara ko waɗɗiiɗi ƴettugol ɗi. Ƴettugol. Jeyaa heen ɗum, ɗin ɗon won ɗin ɗon, ko ɗi surrete awra on kon. Ko wonte yani surritorto kon. Ɗum ɗon ko waajibi. Ko yiɗaa kon e muɗum hara no yiɗaa ko labaaɗi e fotuɗi. Non jannguɗen hanki. Ko ɗimmum ɗum non. Ɗammum ɗum hannde ko al libasul haram, ko conci harmuɗi ɓornagol. O wi, amma libasu, amma ɓornateeri al haramu harmundi, fa huwa ɗum libasul harir, ko conci harir. Wa zahabi, e wattagol kaŋŋe. Lirijali, kono ko wonande worɓe ɓen. Ɗum hannde e juma on ɗa ko waɗɗi, ko worɓe ɓen juma waɗɗi, juma waɗɗaaki rewɓe ɓen. So ɓe yahi noon haray, toŋantaake yahugol. Cuɗaari ɗo noon, no harmani cuɗɗorgol, ɓornagol conci hariri wonande worɓe ɓen. Ma wattagol e hurundaare kaŋŋe ma hurundaare kaalis. Lirijali wonande worɓe ɓen. Wa libsu rijali. Awa rajuli. Wa libsu rajuli, ɓornateeri gorko on. Ma yahtas. Ɓornagol gorko on, ma yahtas bin nisa. Ko rewɓe ɓen hertori. Min malabis, min malabis e ɓornateeri. Wa libsu an nisa, e ɓornagol sonnaaɓe ɓen, ma yahtas, on ko hertori bir rijali, ɓornateeri worɓe. Min malabis, immorde ɓornateeri. Wa libsu, e ɓornagol siyaabe wiyetee suurati. Conci lolluɗi, hara kala ko on ti ɓorni fof ɓantude ndaara. Sabu moƴƴingol ɓornagol ko gooto ɓornaaki samu. Foti a wakkitiri bagi heewi koy. Par ce que wono gerɗa tawa, ɗiɗo ko yaltuɗa fof ƴeeway. Wal ikhtiyal, e conci ñaaƴirɗi. Wa kullu ma fihi, kala ko woni e muɗum kadi israfu, ko feƴƴintingol, fantina. Ɗo noon no woodi leydi ka wonɗen ɗo, woɓɓe gon ɗo ɗen, a yiyay ko gude tun ɓe ño'ata. Gude rewɓe, ko ɗum ɓe ño'ata ɓe ɓorno. Pelel conci worɓe saɗa, kono a yiyata ɓe ɓorni ɗin ɗon. Ɗum fof haray duwaaka ka, onon e annduɗo Islam. Ɗin ɗo windaaki ko debbo jeeɗi, kono noon kadi ɓorna wono anndaali ɗum ko conci rewɓe noon. Yimɓe ɓen, so ɓe woli, so ɓe wolaali, si a ño'i ɗum a ɓorni ko ɓe anndi ko gude, ko gude ñowɗa ɓorniɗa ɗum. Ma sonna e buy, ɗo kano eta joni fayda, sina conci worɓe tun ɓe ɓornoto. Faamina wonde ko civilisation. Joni, awon, joni yaasi on développé joni. Yaasi on ko développé kon fop. Debbo ko debbo. Ɗum sansata debbo yagal ngal. Gorko on kadi, on ko gorko. Ɗum sansata gorko yagal makko. Jooni so Islam on yiɗa huunde, woto a ƴettu ɗum an waɗa aada ma gollitirgol ɗum. Kala ko haɗa e mum hara ella no toon, ko waɗi, ɗum waɗi si haɗa. Haɗataake, hara ella ala e mum. Tawi noon kadi ma annda ella on si accita, ɗum haray a duwaaka. Si a haɗama, wona ko ni o anndata ella muɗum. Ɗum naala waɗuɓe ɓen haɗoore. Ɓen noon ko ɓe Allah suɓi. Ini ɗum ɗo ɗen wattaake. Ɗum ɗo no waɗe. O wi lubsu al harir wal julus alayhi. Lubsul harir, ɓornagol conci harir, wal julusu alayhi, e jooɗagol e hoore mum. Waɗa ndaɗɗudi, hara ko ɗon jooɗi, ma weƴƴita ka danki, hara ko ɗon waali. Jaati ari al ahadis, hadisaji ɗen, musarrahatan, hiɗe feññini, bi tahrimi, harmugol, lubsil harir, ɓornagol conci harir, wal julus, e jooɗagol, alayhi, hoore muɗum, bin nisbati li rijali, kono ko tele makka worɓe ɓen. Non ka worɓe ɓen dammal. Nazkuru, eɗen jantoɗen noon kadi fi ma yali e ko arata ɗo ko. Goo on ko an Umara, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, "La talbasu al-harira, fa inna man labisahu fi dunya lam yalbashu fil akhirah." Hadis arano on ni. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, on sallam maaki, "La talbasu, woto ɓornude al-harira, conci harira. Fa inna man labisahu, mo ɓorni ɗum, ɓorni ɗon conci fi dunya ka aduna ɗo, lam yalbashu, o ɓornotaako ɗi fil akhirati, ka lahara." Hadisi ɗi mon, wa an Abdillahi ibn Umar, o ko ɓiɗɗo makko on. Abdullah ibn Umar. Anna Umara ra'a hullatan min istibraqin tuba'u, fa ata biha an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, "Ya Rasulallah, ibta' hadhihi wa tajammal biha." Lil idi wa lil wufudi. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama hadhihi libasu man la khalaqa lahu." Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu filli, radiyallahu anhuma, wonde anna Umar, baaba makko Umar, ra'a, yi'uno hullatan, cuɗaari, ko ɓe na complet. Min istabraq, jeyaaɗo e ngol o concol. Kono istabraq ko conci harire tekkuɗi majji wiyetee istabraq. Tuba'u, tawi no yeeyeede. Fa ata biha an-nabi. O addi noon Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kanko Sayyidina Umar, o addi concol ngol. Fa qala, o inni, "Ya Rasulallah, ko ayu Nulaaɗo Allah, ibta' hadhihi, soodu ngol ɗo concol, fa tajammal biha, labinora ngol ɗo lil iidi, wonande iidi on. Wa lil wufuudi, wonande sa yahay wona yahugol jooni nokku goo, kono délégation. Wa lil wufuud. Sa ɓorto jooni yaada e mum." Fa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Innama hadhihi libasu." Ngol ɗo ko ɓornateeri, man la khalaqa lahu, mo mara ngikku. Mo mara ngikku moƴƴo. No ngikku moƴƴo kam anndi ka niveau towɗo ngikku moƴƴo ngon tawa. Ka niveau towɗo. No jeyaa hadise ko ɓe maaki, piiji nayi, sa heɓi ɗin ɗon, mo heɓi ɗi, haray alaa ma huunde ko faatuma aduna, tawa aɗa suni. Wa ma alayka, ma fataka min ad-dunya. E nder ɗin no ɓe inni, husnu khaliqatin. Ɗum kadi ko Abdoulaye oɗo filli hadise on. O inni, premier taw no fuɗɗori noon, sidqu hadisin, ko goongol ka yewtere, si yewte hara ko goonga. Wa hifzu amanatin, e hiwgol hoolaare. Sa hoolaama, hunnoɗa, hunna. O inni wa inni husnu khaliqatin, wa hifzu amanatin, wa iffatin fi tuhumatin. Ça fait donc ko piiji tati, ɗin ɗon nayi jokkondirɗe. Ɗin ɗon sa heɓi ɗin ɗon, ɗen haray a jeyaama e suɓaaɓe ɓen. Jooni noon ko hollugol heen ɗon, o khalaaku ɗo mo woppi heɓgol ngikku moƴƴo. Haray haa jooni mo mankira piiji ɗuuɗuɗi. Wasi ɓe lanndano ñande goo ko heen ɗum ɓurtanaade neɗɗo aljanna. Ɓe maako noon ko kulgol Allah subhanahu wa ta'ala, kulol Allah e moƴƴugol ngikku. Summa labisa Umaru, refti ñiiɓi Umaru, masha Allah, embere ko Allah muuyi, an yalbasa, nde o ñiiɓata, fa arsala, sallallahu alaihi wasallam, ilayhi, sallallahu alaihi wasallam jonnani mo, bi jubbatin, ndolokun dibaj, doleke, iti dibaj on. Wa ata Umar, annabi sallama, nulaaɗo on, wa ata Umar, Umar ari annabi sallama, ko annabi jom, wa qala, wini, ya Rasulallah, qulta, a wi, innama hazihi libasun, a wi ngol ɗo ɗen concol, min man la khaliqa lahu, ko ɓornateeri mo tawata mara ngikku moƴƴo. Summa arsalta ilayya, refti a jonni ɗum e an. Bi hazihi, a jonni ngol ɗo an. Arsalta ilayya bi hazihi, a jonni lan ngol. Fa qala, o wi, on se maaki annabi sallallahu alaihi wasallam, Nulaaɗo maaki, inni no min, lam ursilha ilayka, mi jonnanaali ma ngol ɗo, litalbisaha, fiya ɓorno ngol. Walakin kono, litabi'aha, fiya yeeytugol, wa tusiba biha hajataka, huntirangol haaju maɗa. Wona ya ɓorno ngol dey. Andi no waawa won, andi hara ka soodangol Nulaaɗo sallam on, o soodungol, o addani Nulaaɗo sallam kan Seydina Umar. Ono ibta'aha hazi. Naam, o wi, wona ya ɓorno de jonna ma, ko ya yeeytugo, huncitora. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah, ɓe ɗo yaltini hadis. Kadi on wa an Huzaifata qal, nahana, haɗi men annabi sallallahu alaihi wasallam an nashriba, nde ɓe yarita fi aniyati zahabi wal fidda, e gobule on, mawɓe, gobule on kaŋŋe, moƴƴinaa kon kaŋŋe ɗen, maa ɗum gobule on moƴƴinaa kon kaalis laaɓuɗo, tafsiraa ɗum kaalis. Wa an naakula fiha, o haɗi men ɗo men ñaamata e nder makkoy kadi, koye miran oy, miran kaŋŋe maa kaalis. Wa labsil harir, o haɗi men kadi ɓornagol conci harir, waddi baaj e ɗiɗo ɗen fof ko façon conci harir. Wa an najlisa alayhi, nde ɓe jooɗto e hoore ndaɗɗudi mum. Qaal, o wi, huwa lahum fi dunya, ɗum ko heeferaaɓe ɓen woni ka aduna ga, ɓe mara ngikku moƴƴo ɗum. Waɗana, waɗana, waɗana en ɗum enen fil akhirati, ka laakhara, enen gonnino ɓen e maakiri. Bi muqtada hadhihi al ahadith, sabu ko ñaawi kon ɗeɗo hadiseeje, sabu yaari al jumhur, ɓurɓe heewde ɓe min al ulama e karamokooɓe ɓen, ila tahrim, e harmugol lubsil harir, ɓornugol conci harir, wa iftirashi, weƴƴitugol ɗum. Bal woni zakara al mahdiyu, mahdiyu jantike fil bahar, e nde ɗo deftere, annahu majmu alayhi, aw annahu mujmaun alayhi, ko fotta ɗum e muɗum. Mujmaun alayhi no fottana e hoore ɗum. Wa hakal Qaadi Iyaadu, fillike inteɗo Qaadi Iyaadu oɗo, an jamaati ngay jama ibahatahu minhum, dagingol ɗum immorde e maɓɓe. Minhum, immorde e maɓɓe, hombo Ibnu Ulayyati, Ibnu Ulayyati oɗo. Wastadallu, ɓe dallori ala qawlihim, konguɗi maɓɓe ɗin kamɓe. Haza bil ahadisi al atiya. Ɗeɗo hadiseeji arooji ɗo. Goo on, an Uqbata qaal, o inna ahdiya ila Rasul sallama, Nulaaɗo on neldanooma faruuju hariirin. Ko ɗum woni concol hariire. Anndi Quba on maftuhun minal khalfi. Quba on hare no ɓaawo ga no uddita yolnde. En maftuhun minal khalfi, hella ka hoƴƴude ga no uddita ɗon. Waɗa ɗon uddere. Ɓe neldano on doleke. Wa labisahu, ɓe ɓorni, summa ɓaawo ɗum salla fihi, ɓe juuliri on, summa ansarafa, rewti, ɓe wonkiti ka julde, ɓe gayni julde, fa naza'ahu, ɓe ɓorti mo. Naza'a, ɓortande, anifan, sadidan, sattunde, ɓortande, anifan, sattunde, sadidan, tiiɗunde. Kal kaarihi, ɓe ɓorti wano añuɗo, a yiɗa ɓortande goɗɗo hara weltaaki, ɓe ɓorti heña. Kal kaarihi lahu, a sikka ɓe añu ɗum. Summa qala, refto inni. Ɓe maaki, la yanbaghi haza, haananaa ɗum ɗo lil muttaqina, wonande hulooɓe Allah ɓen. Sangol o concol haananaa hulooɓe Allah ɓen. Ɗimmo on wa anil Miswari bunu Mukhramata, annahu quddimat, annahu ko woni quddimat lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Addana noon, Nulaaɗo on, ɓe addanaama o ugbiyatun, fa zahaba huwa wa abuhu lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa abu, naam. Shay'in ma wa kharaja lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam, quddimat, addinanooma, linnabi sallam, agbiyatun, anndi ko agbiya, ko kofti, ko doleke wonduɗo e kufune. Woni toon dolokaaji gooto, wano pardo, wano konti pardo sini, ara no jogondiri e kufune o, agbiya. Ara no jogondiri e ko hippetee ko hoore. Wa zahaba, o yahi, huwa kanko, wa abuhu linnabi sallam. Kanko e baaba makko ɓe wonande no sallam li shay'in, wonande huunde ma huunde goo. Yehi ka makko fii huunde goo. Fa kharaja, yalti annabi sallam, wa alayhi, tawi no hoore makko, qubba'un min dibajin, oo ɗoo doleke. Ko mi jantani on ɗoo. Tawi mo on moƴƴinaaɗo min dibaj, dibaaji moƴƴinaaɗo. Mujraddatin, mujarradatin o. Haray ko waɗaa ɗum kool, no waɗanaa kool ga. Anndi kool ka butooje ɗen wattee ɗon, no waɗaa. O qaala, woni, ya Makramatu, wa khaba'na laka haza, min maraniima ɗum ɗoo. Wa ja'ala, waɗi, yurihi, mo holla mo, mahasinahu, labeede mum, kañum doleke. Wa qaala, woni, ardi Makramatun. Wa ja'ala yurihi, o ɓanni mo holla mo, o waɗi mo holla mo, mahasinatu, ɗum labeede doleke. Wa qaala, o wi'i, ardi, awa, aradi Mukramatun, o lanndi mo si mo wela, kanko Mukramatu. Hiɗa yiɗi. Tataɓun ɗum, wa an Anasin annahu sallallahu alaihi wasallam labisa, o ɓornino mustaqatan. Naam, ɗum woni farwat tawil al kummayn. Ɗo ɗen kadi ko doleke juutuɗo e juuɗe. Min sundusin. Immorde ngol ɗo conci o sundus. Hadaha lahu, ko nelduno mo ngol ko maliku Rum, ko lanɗo Rum o. Summa ba'asa biha, rewti o, kan kadi o jonnani ngol ila Ja'far. Ja'far fa labisa, on ɓorni ngol. Summa ja'ahu, hefti o ari mo, fa qala, o inni, inni no min lam utikaha, mi okkaali ma ngol, li talbasaha fiha, ɓorno ngol. Qala, o inni, fa ma asna'u, ko honɗum mi watta? Qala, o inni, arsil biha ila akhika Najashi. Neldu ngol siɗɗo ma o Najashi. O hawri. O yo jonnu ngol siɗɗo makko o Najashi. Sabu ɗum ɗo ɓee ɗo kan ene wiide no dagi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu alaihi wasallam. رواه الإمام أحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. En ka deftere men Al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad. O wi'i, روى الإمام أحمد عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قلت لعمر رضي الله عنه: لي كاتب نصراني. قال: ما لك؟ قاتلك الله، أما سمعت الله يقول: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض. Simoore Maida, ay 51. O wi'a, ألا اتخذت حنيفا؟ قال: قلت: يا أمير المؤمنين، لي كتابته وله دينه، لي كتابته وله دينه. قال: لا أكرمهم إذ أهانهم الله، ولا أعزهم إذ أذلهم الله، ولا أدنيهم وقد أقصاهم الله. روى الإمام أحمد عن أبي موسى الأشعري. Imaamu Ahmad fillike immorde Abi Muusa al-Ash'ari radiyallahu anhu. قال: إن قلت من لعمر رضي الله عنه، لي كاتب، miɗo mari winndodaaɗo, نصراني, a nasaarankeejo. Anndi, aray ko jiyaaɗo makko, mo o winndori non jooni fii nde o liibata, wona liibo. قال, o wi'i, ما لك؟ Ko fawma ɗum, قاتلك الله. Anndi ko konngol konti huɗugol, قاتلك الله. أما سمعت الله, nanaali Allah يقول, ko o wi'i kon e Qur'an, يا أيها الذين آمنوا, kono gomɗinɓe Allah, لا تتخذوا, oto on jogito, اليهود, alyahuudankeeɓe, والنصارى, nasaarankeeɓe, أولياء, weldiɓe, بعضهم أولياء بعض, ko yoga maɓɓe woni weldiɓe yoga. ألا اتخذت حنيفا, a jogitaaki ka diina newi ka. قال: قلت من يا أمير المؤمنين, ko yeeso gomɗinɓe ɓe. لي كتابته, no waɗi lan winndugol e makko, kono وله دينه, no waɗi mo diina makko kan. No waɗi lan winndugol e makko, kono no waɗi mo non diina makko kan kan. قال: إني لا أكرمهم, mi teddintaa ɓe, إذ أهانهم الله, tuma nde Allah hoynunoo ɓe. ولا أعزهم, ka toujours mi sembintaa ɓe, mi teddintaa ɓe, إذ أذلهم الله, saanga nde Allah on lo'innoo ɓe, o hoyni ɓe. ولا أدنيهم, mi ɓannataa ɓe, ɓattintaa ɓe, وقد أقصاهم الله, gondi Allah woɗɗintinii ɓe. وروى الإمام أحمد ومسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج, ɓe yalti, إلى بدر، فتبعه رجل, jokki mo gorko goo, من المشركين, jiyaaɗo e sirkooɓe. ولحقه, o hewti mo, عند الحرة, e o ɗo nokku. وقال, o wi'i, إني, min, أردت, mi faandike, أن أتبعك, nde mi jokka ma, وأصيب معك, mi heɓa wondude e maaɗa. قال, woni, تؤمن بالله ورسوله, hiɗa gomɗini Allah e Nelaaɗo makko on? قال, woni, لا, o oye. قال, woni, ارجع, ruttu awa. ولا أستعين, mi wallondirtaa, بالمشرك, e sirkoowo. Ɓen yo yilto. Ɗon hannde ka fewndo Uhudi, Ubay, yani Abdullah ibn Ubay ibn Salul, o ɗaɓɓuno fedde mawlanaande, ɓaa ɗum anndi ko o woni رأس المنافقين في المدينة المنورة. Wonde ko yaha wallito fii hare nden. Ngal hacci ɓen, tawi ɓe mooɓi ɓe, ɓe lanndi ɓen non ɓen ɓe kadi, o weldi ɓe Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Ko o yetti ɓe ko wallinde mudi faa ɓen yo, ɓen non aruga few, ɓe jaɓaano ɓe ara. Ɓe jaɓaano ɓe tawta. Ɗum wallinitaa maɓɓe few. Ɗum, wonaa ko ɗuuɗi ko ndaaretee ko. Gasa ɓe yahno toon, ɗe bone o ɓura ɗum, si ɓe yahno. Kan kadi, o moni, o yiltoyi, o enni o o ɗoftike fay ɓe accimo. Ɓa kanko ko joopino o harana Madina yalte, ko haɓe Madina toon ɗen kanko. O inni o ɗoftike fayɓe ɓen, yahugol Uhudi, kanko wala, kanko kadi o yilti. Kanko Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Ɗan noon kanko kadi o mari ɓiɗɗo mo innete Abdullah, ɗan on noon ko gonɗo moƴƴa moƴƴa. Ɗon ko e aya tippino. Ɗan anndi o e aya ko hoore baaba makko o tippino. Ko wino ɗon la in. Ɗan anndi kala subhanahu wa ta'ala daali ka munafiquna toɗen. Aya on ko dow fuɗɗi. In raja'na ila al-Madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azalla. Wa lillahi al-izzatu wa li rasulihi walakinna al-munafiqina la yafqahuna. On aya. Jooni noon, Nulaaɗo janngi aya on, on tuma o yaltuno sakki baaba makko, o inni haa jooni baaba makko tigi tigi o naatata. Tagi makko si baaba makko warete, kanko warata baaba makko. Ko Allah ki fonde warata baaba makko. Fedde makko ɗum wona, hara kanko warata baaba makko. Hono makko o acci ɗon, o acci ɗon. Anndi wo si ɓe yiltike Madina, ko kamɓe, ay kanko mo Madina, ko kamɓe tedduɓe ɓe yaltine hoyɓe ɓen. Ko konti hoyɓe ɓen, ko ɓen feruɓe Makka seni Madina Munawwara. Kanko so arti ɗon, ɓe arti ɓe yaltine ɓe, o sa ne'i barrière ma ndu, ndu fayi, ndu ŋatete. O woni konnguli. Allah tippini aya sabu makko. Yani ko ɓen fof ni, "La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu." "La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu." Ɗum haala kam fof. Donc, dépense ɓe wonde ɓe duniya ɗon, ɓe miskino duniya ɗo wondi, haa ɓe yoma go makko. Na gooto ko ɓay fus, o wi ɗum. Anndi piiji buy hara woli e Islam. Piiji buy, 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 buy. Ko ɗum waɗi kanko, groupe fennoɓe hoore Reine Aïssa, kanko tuuɓe makko arano. Kanko waɗano ka hunde, kanko laara heɓata on, ɓaawo kanko sinkino fenande. Jooni haa jooni feddeji goo no ga, ƴetteɓe ɗum, aybinira ɗum Nene Aïssa. Naam, o wi'i, qala la ukrimuhum idha ahanahum Allahu wa la u'izzuhum idha azallahum Allahu wa la udnihim wa qad aghsahum Allah. Ɗum wa rawal Imamu Ahmadu wa Muslim anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja bi yasmi ila Badrin, ɗo len ko ka Badri. Ɗa ɗon ko mi janti ɗo ko feno Uhudi non. Ɗa ɗen ko Uhudi ko fokkotuno, ɗo waɗi noon ko ka Badri tigi. O tawi o jokkima rajulun gorko, minal mushrikina, jeyaɗo sirku ɓen. Sirku, o lahiqahu, o hewtino ɗo indal hirrati, e o nokkure ɗo ɗen, ka nokkure ɗo ɗen, fa qala. O wi, "Inni min aradtu, mi faala, an attabi'aka, mi jokki, o siba ma'aka. Mi heɓida e ma, masalan, kala ko heɓuma, heɓam mi. Ma kala ko heɓuɗa, mi heɓa, mi heɓa." Andi o siba. Ay ko ɗum woni, o siba ma'aka. Qala o inni, "Tu'minu billahi wa rasulihi, enen hiɗa gomɗini Allah e Nulaaɗo makko on?" Qala la, o inni o inni o gomɗina. Qala Nulaaɗo makko, "Irji, rutto. Wa lan asta'inu bil mushriki, mi wallondirta sirkowo." Wa min hadhihi nusus, no jeyaa ɗiɗo ƴi'e, tabayyana lana, ko ɓanginanta en, tahrimu, harmugol, tawliyatul kuffar, weldugol e heferaaɓe. Amalal muslimin, ma hikkingol ɓeɗo heferaaɓe amalal muslimina, gollere julɓe ɓen. Ay, tawliyatul kuffar amalal muslimin. Allati yatamakkanuna bi wasitatiha min al atilla. Ɓen tawata ɓe wawi heɓɓinaade ɓe jokkorgal ɗum min al itila e humpitagol, ƴellito ala ahwalil muslimin. E halaji ɓen. Wonde poste gon toon. Si a woni ɗon e hannde kala ko programme ka feƴƴata haɗa hannde. Jooni o ƴetti ko ɗin place jonna ɓe. Moƴƴa. Wa sirarihim e gundoji julɓe, on tigi annda e gundoji ɗin kadi. Wa yakiduna lahum, ɓe fewjana ɓe ɗo julɓe on tuma bi ilhaqi heftingol ɓe addarari bihim lorugol ɓe. On anndi ɗum ɗon fof ko ella, jooni waɗi poste. Ɗum Seydina Umar ko jaɓano. Gooto e, jooni ko gooto e ɓen place uji, ɓen tigi waawi haala kan o. Ɓen tigi haala kan, waawi haala kan o. Wa min haza ma waqa, ɗo jeyaa ɗum kon ko waɗi fi haza zamani, ko ɗo zamanu min istiqdamil kuffar, e gollondirgol ɓee ɗo heeferaaɓe, ila biladil muslimina, ka leydi julɓe ɓen. Biladil harmayni asharifayni, ka leyɗe Makka, harmayni sharifayni, ani horma Makka on, wiyetee harmayni. Wa ja'alahum ummalan, ɓe waɗi ɓe gollooɓe, wa sa'iqina, e soferɓe, ɓe ƴetti ɓe toon soferɓe, wa mustaqdimina, e kurkantooɓe, wa murabbina, e ne'anooɓe fil buyuti, ka cuuɗi. Ƴetta jooni mo juulata, o ne'ani fayɓe maaɗa ɓen. Ay, on anndi ɓe juulata, ɗuuɗa occupation kañum. Ɗuuɗa occupation ko sina golle mum ɗen. Accitata yaha ko juulugol. Ko ɗum anndi buya ɓe naɓata ndiyan ka horkotooɗe, hay yehi ko cleaners naɓata toon. Ɓe ɗuuɗa besoin ji fayda. Ƴettugol ɓen ni naɓa ɓen noon, kamɓe ko haaldu ɗon, kon ɓen ɗon haray ɓe kippay. Ko ellaaji mbo holnaay noon. Ƴettugol ɓe soferɓe ɓen, ma ɗum kurkantooɓe ɓe galleeji maɓɓe, ne'a fayɓe ɓen. Wa khalatihim, e jillondirgol maɓɓe. Ma'al awa'il, wonde gollooɓe ɓen. Aw khaltahum, ma jillondirgol maɓɓe. Ma'al muslimin, wonde julɓe ɓen, fi biladihim, ka leyɗe maɓɓe. Jeego, wa min mazahiri muwalatul kuffar, no jeyaa e feeñirɗe gollondirgol heeferaaɓe ɓen, at-tarikh, bi tarikhihim. At-tarikhu bi tarikhihim, khususan at-tarikh allazi yu'abbiru an nuqusihim, an tuqusihim wa a'yadihim. Jooni no maana himo at-tarikhu bi tarikhihim, waɗgol tarikh e tarikh maɓɓe. Khususan ko firti at-tarikh allazi, tarikh on, yu'abbaru, mo no firtire, no yewtire an tuqusihim, e gay yaasiiji maɓɓe, wa a'yadihim, e iidiije maɓɓe. Kat tarikh al miladi, wano tarikh miladi Isa on. Jokkugol ɗum, feetooji ɗin fof tan kadi, so wonaa paykoy maa ko ɓe ɓornoo e ɗum. A yahata golle, on yahata e ka ɓe yahata toon. Wallazi huwa ibaratun, ɗum ko yewtu an zikra, ga e jantoore mawlidi jibineede Almasih alayhi salam, Annabi Isa. Wallazi ibtada'uhu min anfusihim, kon ko ɓe sincani hoore maɓɓe. Wa laysa huwa, da ɗum laataaki min diinil Masih, diina Annabi Isa alayhi salam. Fa istimalu hadha tarikh, o non gollitirgol ɗo tarikh, fihi, no ɗon haray musarakati kafdugo ɓe fi ihya e wurnugo shi'arihim, e maandeeji maɓɓe ɗin, wa iidihim, e iidiije maɓɓe ɗin. Ɗum noon so on ndaari e enen, ko maantuɗen ko lebbi maɓɓe ɗin jettuɗen jooni. A wii lebbi porto. Jooni noon, toujours ko ɗum no wonɗa continue. Hay si joddi suudu, si yoɓete ko ɗo wona yoɓeede. Si a waɗa e peera, ko ɗin calculirta, a inna ko ñande 10 ñalaande lewru kaariiru, 10 mayru. Ɗon est-ce que en tawtaali? Tawtaama ka. Wal tajannubi haza, lamma arada sahabatu radiyallahu anhum wada tarikha lil muslimin fi ahdi Umara radiyallahu anhu, adalu an tawarikhil kuffar. Won noon wali tajannubi, no tani woɗɗitagol haza ɗum ɗo, ko ko ɓe sinci. Lamma arada, nde faalano sahabatu, sahabanke ɓen, radiyallahu anhum ajma'in, wadda waɗgol tarikha lil muslimin, on ɓe ɗo julɓe, fi ahdi zaman Umar, Sayyidina Umar, radiyallahu anhu. Ɗon kanko windi tarikha al hijra. Sigo, ɓe propose, woɓɓe ko ñande Nulaaɗo jibinaa nden. Woɓɓe propose ñande ko o nulaaɗo. Woɓɓe propose, ɓe fottani hen ɗum hijra on. Donc hijra ɗon fuɗɗa konteede, ila ɓe feri Makka, ɓe seeni Madina. O taarika julɓe ko ɗon. konti go'o joom 21. Adalu, ɓe seli hannde kadi an tawarihil kuffar. Ɓaa ɓe sinci ɗum ɗa, ɓe windi ɗum ɗa, kamɓe sahaaba en. Ɓe seli taariha heferaaɓe ɓen. Wa arrahu, ɓe windi on se bi hijrati fergo an Rasul sallallahu alaihi wasallam, e waɗɗon fuɗɗoode taariha o. Mimma yadullu, jeeya ko tindinta ala wujubi waɗɗagol mukhalafatil kuffari, lundagol heferaaɓe ɓen. Fi haza, e ɗum ɗo ɗen, wa fi khayri, e tana muɗum, mimma huwa tata kañum, min khasa'isihim, e ko ɓe hertori kon. Wallahul musta'an, walla woni wallo o. Aw. Akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina wa alihi wa sallam. An tuqusihim. An tuqusihim, ko yaasi maɓɓe. Tuqusihim. Yaasi maɓɓe. Yaasi ne. Bi'a maɓɓe on. Ndaara e ngal. Tuqusihim. Ne. Ay, ko ɗum, at-tuqus ko haalatul jawwi, alaale woni bi'a maɓɓe on, yaasi maɓɓe on. Awi manakhi ma kilima maɓɓe on. Kono hay firtitaɓe ɓe ngaren ɗe sat. At-taqus tariqul ibada. En kadi tawi wona kadi tariqul ibada wal ikhtilaf, wal ihtifalat e moɓonde maɓɓe ka diina. Tuqus halatul jawwi fi makanin muayyan. Ɗum woni jammu tuqus. At-tuqus al-faj'atu halatul jawwi min bardin wa hararatin wa i'tidalin fi makanin wa zamanin muayyan. Lannaɓe. Sikko ɗum on ko fitore. Sikko ɗum on ko fitore. Ko numéro. Na kaalu wiyete, ko numéro le jom ndaarde sey ko annduɗo. Kaalu saɗa Qur'an. Ko ɗo, kala majjita, ko ɗo ndaarata. Mi anndi koy, mo tininta o e ma. O numéro leydi ɗon. 473. Non, alors, ko ɗon ndaarete. Ko min, ha? Gaalu, gaalu. Mo wori ka Qur'an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Allahu daali, Allahu daali, qaalu. Ɓe wi'i, "Awalam taku," anndi ko malaykaaɓe ɓe torino, naatuɓe kayde ɓe, ɓe torano ɓe Allah, ɓe ɗuytan ɓe lepte ɗen, hay ko ñallal gootal. Ɓe yeeto Allah, ɓaasi Allah, ɓe yeeti Allah, Allah jaɓay. Qaalu, malaykaaɓe jaabi, "Awalam taku," e laatanooki, "ta'tiikum," no addanayno, "rusulukum," nulaaɓe mooɗon, "bil bayyinaati," hujjaaji ɓannguɗi, woolayɓe e ɗemngal mooɗon ko faamoton, sakko non faamaali. Qaalu bala, ɓe na o, oye, ɓe arino men de, ɓe qirrito. Qaalu, malaykaaɓe wi'a, "Fad'u," awa onon nodde, tore. On non hay on toraaki nafata, sabu hen, "Wa ma du'aa'ul kaafiriina," du'a heeferaaɓe wonaa "illa fi dalaalin," ko wonaa halakuyee kadi. Nder majjere, huunde nafataa ɓe. Inna menen, Allah o daali, "Inna menen lanansuru," pellet men wallay, "rusulana," nulaaɓe amen ɓe. "Wallazina amanu," e ɓe gondiɓe nulaaɓe ɓen. "Fil hayati dunya," ka ngurndan aduna ga. En dande ɓe koyeran. "Wa yawma yaqumu," ñande daroyto kadi, "al ashhadu," seedeeji ɗin. Ɗum ko hen ɗum woni seedeeji ɗin. Ko malaykaaɓe ɓen, hein? Seeditoyto. E nulaaɓe ɓen seedito kadi wonde ɓen yedduɓe, ɓe yedduɓe, seedito hoore yedduɓe. Gondin ɓen kadi, ɓe moftanuji gonɗi ɗi, ɓe seeditano nulaaɓe, woni nulaaɓe ɓen yottini ko nulaa kon, ɓe ɗaalen tigi tigi, ɓe gomɗinaali ko yedduɓe. Ɓe ɗo fof seeditoto hoore ɓen yedduɓe. Ko ɗum ashhad, yawma yaqumul ashhad. En tum. "Yawma la yanfa'u," ñande nafoyta, "az-zalimina," tooñooɓe, "ma'ziratuhum," gantooji maɓɓe. Hannde kala innaaɗo addu nganto, adde nganto, are fii dandugol hoore mum. Kono est-ce que ngon ɗon jaɓete? Han? Gantooji nafata nde ñande. Walla humnude ɓe Allah la'natu kuddi. Yani woɗɗineede yurmeende Allah. Walla humnude ɓe kadi hen ɗum, no waɗi ɓe su'u daari bonɗum galle. Ko ka yiite. Walla kadi ko goonga atayna Muusa. En hokki Annabi Muusa al-huda peewal. Deftere jippinde makko ɗen. Wa awrasna, men ronni kadi ngal ɗon peewal hen Bani Israila. Ko ɗum alkitaaba deftere makko. Kamɓe kadi ɓe yeeta ɓe golliri nde ɗo deftere. Ɓe golliri nde ɗo ɓe heɓe peewal. Kamɓe Bani Israila. Kamɓe kadi ko non ɓe no golliri. Haa ka Annabi Isa nula. Tawa ɗum dañaama o nulaama kadi. Kono deftere makko nden janɗa kanko. Injiila on janɗa tawa Tawreeta on. Tawreeta on ko ɓuri janɗude Injiila on. Jooni ɓe harmini goɗɗum e ndeya. Parce que ɓe boni sariyaaji ɗi, ɓe atti, hannde kay ɓe addi ko ndeɗa wona gollideede. Hay so tawi no gollideede ndeɗa ɗen, ko ndeɗa ɗen. Buy e mayre ɗum hari ɓe borti. Ɓe golliri hen ɗum Injiila on. Awrasna Bani Israila alkitaba. Hudan, ko nde peewal, wa zikra, ko nde waaju, li ulil albab, kono ko jon haqqille. Jon haqqille non ko faamugol diina kan, gollitira diina kan, rento ko haɗa kon, golla ko yamira kon, wiyete jon haqqille, ulil albab. Hannde no woodi haqqille, ɓa ko moƴƴina jooni, avion wi rowo, ɗum na haqqille sama kala. Gam, wonaa ɗen haqqille ɗon. E moƴƴi. Fasbir, muñño, inna wa'da Allahi, tabiti fodoore Allah on haqqun ko nde goonga. Wastaghfir, isnano, ɗaɓɓir yaafuye, ɗaɓɓu yo yaafane li zambika, junubaaji maa ɗin. Wa sabbih, subuhino, bihamdi, wonde yettugol, rabbika, joom maaɗa, bil ashiyyi wal ibkar. Ko ɗee ɗoo ɗen, ɗiɗo nokkuuli sappina ɗen, ka du'otoɗen, torɗen Allah subhanahu wa ta'ala, isnoɗen junubaaji mon ɗin. Ɗaɓɓen du'a ka Allah, bimbiiji ɗen, kiikiiɗe ɗen. Donc, ilande makko sulu, sulu sa tatawal sakkitol ngal. Ilande makko ɗon haa juule, haa naange ɓanto. On fof ko nokkuure ka du'a, e moƴƴi, moƴƴi, moƴƴa. Ɗum woni, wa sabbih bihamdi rabbika bil ashiyyi, kiikiiɗe wal ibkar, bimbi. Inna allazina, tabiti ɓen, yujadiluna, ɓe no wennge, fi ayati llahi, fi aayeeji Allah o. Ɓe ina ɗen na goonga non, ko ni ma ko ni. Bi ghayri sultanin, ɓe wenngira hen ɗum ko aldaa e hujja ɓannguɗo. Atahum, arɗo ɓe. In fi sudurihim, Allah daali alaa ka ɓerɗe maɓɓe illa kibrun, ko na mawnitinaare. Ma mawnitinagol, ɗum woni ma huma bi balighihi, ɓe wonaa yottotooɓe nde mawnitinaare. Ɓe hewtataa e nden. Salam wata yeddude Allah subhanahu wa ta'ala ha wonde man ala a kalifi. Wata kalifiide ɗum. Wastaiz billahi. Ɗaɓɓiri Allah. Aslan, mooloro Allah, haɗitoro Allah. Innano kanko huwa sami, kanko nanowo du'aaji ɗin, albasiru, kanko reenɗo kuuɗe ɗen, wonaa ɗe huweede ɗen. O wi, "La khalqu samawati", pellet, ko taggol kammuuli ɗin, wal ard, e leydi ndin, akbar, ɓuri mawnde min khalqi nas, ɗi tago yimɓe ɓen. Kono walakinna, kono tun, ko woni aksara nas, ko ɓuri ɗuuɗude yimɓe ɓen, la ya'lamuna, ɓe anndaa. Wa ma yastawi, fotata, al ama, bunɗo on, wal basir, e yi'oowo on. Gonɗo Allah subhanahu wa ta'ala, gollitiri gonɗinal mum ngal. E on ɗum mo ndanɗa hoore ma ko bunɗo. Ko konti, masalan, gomɗi ɗon wi'a ɗo ɗen yi'oowo. Kefero on konta bunɗo. Bi maana. Ɓe fotata. O bunɗo wi'aɗo ɗo, o na umugol gite keneje ɗen de, ko umugol gite ɓernde ɗen. An sikirtaake yimɓe sikka ko bumɓe ɓen wona, wona ɓe ɓe sikketen, wona ɓe bumɓe gomɗinɓe. Alaa ma ɗo bunɗo ɗo ko umuɗo gay gomɗinal. Umugol gay yi'ugol, jaɓugol yamiroore Allah subhanahu wa ta'ala. O ɗo ara konti keefeero. Al basiru konti, gonɗi ɗon konti na, konti yi'oowo, al basir. Wallazina ɓen amanu gomɗinɓe, wa amilu salihati. Ɓe gomɗinɓe Allah, ɓe golli ko ɓe yamiraa, ɓe renti e ko ɓe haɗaa kon. Ɓen kadi, ɓen wata fotude e ɓe wonaaɓe. Ko ɗum walal musii'u. Ɓee ɗo fotta e neɗɗo bonnoowo bimbi e kiikiiɗe. Neɗɗo yeddoowo Allah bimbi e kiikiiɗe, ɓee ɗo fotata. Qalilan, fanɗi haa fanti, ma tazakkaruna, ko waajitoton kon waajite. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina. Sallallahu alayhi wa sallam, alhamdulillahi rabbil alamin. E weltanike Allahu subhanahu wa ta'ala, e newnanɗo en tawigol ɗi darsuuji. En janni, en jarniɓe e karamokooɓe men wonɓe en e jannude. En tonanike ɓe Allah, Allah windan ɓe ɗum kam andakke moƴƴo, o waɗana ɓe joddi aljanna, ɓurna jurniyaaji ɗi, waɗa barki e maɓɓe. Enen kadi wonɓe janngude ɓe, en torike Allah faami en ko wonɗen e janngude ko, en newnana en gollitirgol. E darsuuji hanndeeji ɗin, haray ko ɗo woni ko ɗi dari. Haray ko faɗɗi janngo kadi woni ko fuɗɗitotoɗen goɗɗi goo, inchallahu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam.